yo mi hombitu ɗo nder ko mi yewti on ɗo kon. Application, awlitirde, ordinateur, torgirde, clavier, tappirgal, université, duɗe mawɗe, école, duɗal. Journaliste, hesloowo, écrivain, winndayanke. Musidɓe ɓe, yo jam e kisi woni mooɗon. Haray mi salmini on mo bee innde mon e yettoore mon e kala ka woni ka laargal aduna. Jam e kisi onon e ɓinngol mon. Haray ko musidɗo mon Ariyam Hortello, hannde lan arno yen tintude seeɗa fii piiji ɗi wonɗen feƴƴinde e nder kala meɗen ɗo. Ɗum woni lande ɗe mi landoto jamaa on ɗen ka hoore laawol. Mi ara mi fensitana on e per piiji ko annduɗon kon. Mi anndaa kon, ɓeydanon mi, min kadi ko mi anndi ko mi waawa on ɓeydande. Lebbi feƴƴi, jonte feƴƴi ɓaawo. Mi landino musidɓe meɗen, wona hiɗon anndi, mi waɗano on ɗo hay vidéo kam, mi haalani on ɗon ko honno wanɗo ni misal, ko honno wano montre innete, ko honno wano minute innete. Min noon montre ko agogo innete, minute ko hojoma innete. Min noon calculatrice ko hiisirgal innete, mi innino numéro téléphone ko tonngode innete. No woɓɓe kadi no inna kadi rangamere, kono rangamere nden no innira no numéro ɓay haray ko innete kon QR code on. Haray noon hannde ko honɗum addimmi ɗo haalangol ɗon, ko honɗum addimmi ɗo yewtugol ɗon, ɓeydodiren e muɗum. Haray buy e meɗen kasen ko ka Pular, on nanay ɓe inna, sa inni ɗo jooni fulɓe buy, ko honɗum woni journaliste o, maa ko honno journaliste o innete ka Pular, ɓe inna ki san e ko haalay ɓe winda. Ko goonga, ko haalay ɓe winda, maa ko winday ɓe haala, no ɓuriri feewirande mo bee non. Kono on haala winda ɗon, ko ko golle ootii ɗen. On anndi, Pular ngal ko haala, anndaa hoore maa ko haala lewñuka, ko haala welka, kono noon ko haala sattuka yewtude e muɗum. Hay ko accitugol hakkil moƴƴa e no yewtirten noon, e si ooti humpitaaki no gasa lanndike waaway, e si ooti taskike, si ooti taskike waaway humpitaade ko honno piiji ɗin noddirte, honno e inɗe majji maa ko honno ɗi yewtirte fii yo ooti faamu nder muɗum. Haray ko adii kon, journaliste no inne ka Pular hesloowo. Ɗum ɓe inna ko journaliste, ɓe inna ko heslooɓe. Jooni noon, innayɓe noon ko haala winda maa ko winda haala. Ɗum ɗon ko ko heslayɓe ɓen waɗata ko woni windugol e haala, maa haalugol e winda. Kono haray journaliste no inne ka Pular hesloowo, si ko ɓe buy, ɓe inna ɓe heslooɓe. Haray noon no si feƴƴi journaliste on ɗon, en yewtay hannde ko wano journaliste gollirta kon. Ɓay haray ɗon anndi micro no inne ka Pular, ɗum ɗon ko ewnorkum, woni ko micro ko woni on yiide ɗo, ko anndaa hoore maa si mi haali, on waaway nanude ton, hara nanon no feewiri, hara sonko waɗa e nder muɗum. Ko ɗum noon ɓeydata hito ooti kon, ko ɗum noon ɓeydata hawa kan, haray ɗum ɗon no inne ewnorkum. Haray noon on anndi, téléphone o no noddiree kadi ewnorkum maa noddirkum no ɓuriri feewirande ooti wo ono ka senngo e ka Pular meɗen ɗon. Non an noon école ko duɗal, e école ji njen ɗin noon jooni noon si université haray ko Pular, fii ɓe anndaa ɓen ko duɗe mawɗe ɗen. Ay haray ɗon anndi école ko duɗe hawruɗe ɗen, kono noon si innama ko université ɗum ɗon woni ka duɗe mawɗe ɗen woni ton. Ko ɗum ɗon woni haray université on, si imo anndi kon ko honno université innete ka Pular, ɗo waawi mo innude ko duɗal, honno ko duɗe mawɗe. Ɗum ɗon woni université on, ɓay haray ko ton ɓuri toowude gannde ɗen, haray si yehi haa ooti hewtii ton, haray no anndaa hihi o feƴƴi e duɗe hawruɗe ɗon fof, e duɗe tosooke ɗen fof, haa o hewta ka université, ɗum ɗon haray innete duɗe mawɗe. Donc lanndo ko wonɗo ni, e ko wano ko honno administration, wonɗo ni bureau administratif ɗum honno ɗum ɗon innete. Ɗum ɗon no inne ka Pular meɗen yiilinɗe. Anndi si innama ɗo jooni o ni, hara e fii yo mi naat ɗo, ila naatde ka université, maa mi rewa e parcours ji administratif, mi henndo kaydiji ɗi, mi henndo carte an, on sifa ɗum ɗon. Ko honno noon ɗum ɗon innete noon, on administratif ɗum ɗon? Ɗum ɗon innete noon yiilinɗe ka Pular. Ɗum ɗon woni hara wonno ni administration, anno administration université on, ko honno waawi noddirde ka Pular? Ko yiilinɗe duɗe mawɗe ɗen haray senngo ka Pular meɗen. Haray noon honno si feƴƴi ka université, ɗon anndi université ko janngeede woni ton. Si ooti noon janngi noon haa gayni, wano ɗon anndi, honno, saa'i goo mi arno ɗo, mi haalani on fii livre ji anndaa hoore maa ka waawa ton yahude ɓeydito ɗon e senngo ka Pular, maa naamuuji fulɓe, ɗum woni e wano livre ji, taarikaaji Fuuta goo e tamam. Ko honno écrivain innete ka Pular? Ko goonga, écrivain ko winndoowo. Kono écrivain on anndaa hoore maa ko français ɗum définit écrivain winndoowo wonɗo ni livre ji, sifa ɗum. No inne ka Pular winndayankeejo. Ɗum ɗon woni ko winndoowo livre ji ɗin, innay ka Pulaar meɗen winndayankeejo. Mo anndi kanko honno écrivain innete ko winndayankeejo. Ko goonga non, winndoowa ɗo ni, min mi ƴetti ɗo kaydiira, mi ƴetti ɗerol am winndude, ɓe inna on oɗo ko honno, ko winndoowo, kono si tawi ko inna ko écrivain on, ko winndayɗo on livre ji, on bouquin ji, ko waytata non, ko winndayankeejo innete haray ka senngo ka Pulaar. Kono si haalaama, hiɗon anndi ka duɗe mawɗe ɗen, ɗum woni ka université, ko ɓuri kon janngayɓe toon ɓen haray ko ordinateur janngirta. Ko honno non ordinateur innete? Haray non ko yo on accitor hakkille moƴƴa ko woni yewtude kon, si on maantaaki ɗaɓɓon kaydiiri, ɓanngi non hara on waaway maantaade ma, si on yejjitoyi hara on waaway heɓude ka ndaari ton, anndi ton, no anndirɗen non, no Pullo Fuuta, no naamu Fulɓe, no leñol Fulɓe anndiraa non maandingol mara. Ko honno ordinateur innete ka Pulaar? Ordinateur haray no innee ka Pulaar forgirde. Ordinateur no innee ka Pulaar forgirde. Clavier on non, ɓay ɗo anndi ordinateur ko kañum e clavier yaadata. Woni clavier téléphone, woni clavier anndanɗaa hoore ma ordinateur on, ɗum no innee tappirgal. Haray tappirgal ngal ka tappataa ɗo winndaa. Ordinateur on no innee forgirde, haray ko forgirde outil nden ƴettataa ɗo, forga waawaa heɓude, taskoɗaa heɓaa information ji ko waɗitata non. Haray ordinateur no innee ka Pulaar forgirde, clavier no innee tappirgal. Ɗum non fof non si feƴƴi, haray ko honɗum heddii non? Ko hekkiti ɗon kon e nder non forgirde nden, ko honɗum e honɗum wonta nder ton? Hiɗon anndi ko application ji wonta nder ton, woni ka téléphone, woni ka ordinateur, woni kala annda hoore ma piiji gollirtee kon ka information. Ko application ji woni nder ton. Honno non application innete? Application no innee ka Pulaar awlitirde. Awlitirde, ɗum ɗo woni haray application. Wayno jooni haray, honno miɗo awlitude huunde kaari. Won ɗo ni application fii janngugol Pulaar ngal, ɗon anndi ko Janngu Adlam. Ɗum ɗon haray no woni ka Play Store maa ka Apple Store fii faalaaɓe janngude ɓen. Haray application innee ka Pulaar awlitirde. Haray radio no innee ka Pulaar kibirgal. Haray ɗo noor kibirgal non kaka kibaaru on jentitee ɗon, haray jannuɓe Fuuta ɓe woɓɓe nanay ma ɓurno sikko fii muɗum. Connexion ko ko wonɗen gollirde ɗo, ɗaɓɓirte message ko, ko ndaarirte vidéo, film. Honno connexion innete ka Pulaar? Connexion no innee ka Pulaar actiso. Connexion no innee ka Pulaar actiso. Yo mi hombitu ɗo ber ko mi yewti on ɗo kon. Application, awlitirde, ordinateur, forgirde, clavier, tappirgal, université, duɗe mawɗe, école, duɗal, journaliste, hesloowo. Hara si ko ka pluriel no français ɓen, hara ko journaliste ɓe, heslooɓe. Écrivain, winndayankeejo. Écrivain, winndayɓe livre ji ɓen. Winndayankeejo. Ko ka Pulaar ko inneten kon ko haala winnda maa ko winnda haala, ɗum ɗon ko ko hesloowo o watta kon. Golle journaliste jo on woni haala winnda maa winnda haala. Haray journaliste hesloowo, journaliste ɓe si ko ɓe buy ɓe inna ɓe heslooɓe. Haray ko ɗum ɗo, si feƴƴi ɗum ɗon, haray fiji ko mi haalanno on, ɗon anndi montre no innee ka Pulaar agogo, minute no innee ka Pulaar hojoma, téléphone no innee ka Pulaar ewnorkun ma noddirkun, micro no innee ka Pulaar ewnorkun. Ɓay ɗum ɗon haray ko non ɓeydata hito ngon. Haray ko ɗum ɗon mi jeɗino ɗo fii ɓeyditangol ɗon kala ko on faamaali nder mum, maa kala ko faalɗon anndude, hiɗo waawi la winndande si ko mi anndi, mi aray mi ɓeydana on e muuɗum e nder balɗe arayɗe. Mi aray mi yewta on kadi, maa ɓeydondiren kadi ko honno ñalaaɗe ɗe noddirte ka Pulaar e lebbi ɗin. Ɗum ɗo ko mi waɗanta ɗum ɗo ko fii en annditu hara janngo janngo sifa ɗi piiji ɗo itti sikke non enen wonire ɓe ka leydi annasaarayankooɓe, ka leyɗe janane, ɗe wonɗi en jiidaade, haray ɗum ɗo ɓiɓɓe men ɓe waawa janngo janngo ndaara ɓe na min kadi ka haala an ɗum ɗo ko ni noddirte, hara na innugol ɗum, ɗum ɗon alaa innde ka Pulaar. Accen innugol piiji ɗin alaa innde ka Pulaar. Si ooti anndaa yo innu o anndaa. Min hino woodi piiji ɗi mi anndaa hila ka janngude fii yo mi anndu, mi waawa ɓeyditande on. Onon kadi ɗo waawi lan ɓeyditande. Haray la weltani onon fow annda hoore ma wonɓe lan jokkitaade ɓen, ɗum woni ka TikTok ba, woni ka Facebook ba, woni ka YouTube ba, la yi'ude on cende ɗen fow, haray la weltani on. Onon wonɓe saakitude ɓen, woni ɗum wonɓe partage ɓen. Onon wonɓe yiɗude ɓen, woni eemayɓe ɓen. Onon wonɓe hono sendude ɓen, woni partage ɓen. Haray e onon wonɓe haalde miijooji mon e nder muuɗum nder ton, haray woni commentaire ɓen, haray on fow hiɗa jarni on, hiɗa weltani on. Haray mi jooɗno ɗo fii fensitangol on ɗe toɓɓe ɗo, ka senngo ka Pulaar, ko honno ɗe noddirte, fii janngo janngo mo lanndi ton, hara on annday ko noddirte. Pular ngal ko fina faama faamina. Remen tun, sankay, hay ko yeeso weli. Ayi.